on calminama yeɓiyankoɓe Pindi TV mo kala ɗo woni ene woniri yo jaame kisa Allah gone meɗen sikki ala en garti ɗo e yewtere men ɗimmere wiyetede koɗo mawɗo nde ganduɗa eɗen gandi iɗen wadde yewtere nde koye musidɗo men docteur Habib Diallo mo ganduɗa kañum woni ambassadeur Sénégal toon to leydi Qatar ɗo galle makko zone de captage ɗo yewtere nde e wiide moon onon yeeɓoɓe e hettoɓe mbiɗon rewi lawol waɗi fayida no feewi en jettimo kanko ceerno Habibou kanko e galle makko foof e teddule ɗe e foddeji ɗi fof e jaɓɓugal ngal yewtere men ɗimmere hannde gonɗen ɗo koye séance galle musidɗo men miñi men to banggue duuɓi mawɗo men to banggue halifagal aduna ceerno Alassane Sall mo cuuɗi men wasatake woni yewtere men ɗimmere hannde koɗo mawɗo mo Allah mawnini ko suwa to banggue duuɓi kono ko mawɗo to banggue haqqille so Allah lamɗo jaaɓi ma jettuma koko heewi gurdam jibinande jangde cukagu cagatagal ha e caggal leydi e gartugol makko jottade mo ɗo e leydi ndi wiide kadi bandiraɓe so Allah lamɗo jaaɓi yewtere tataɓere ko docteur Habib Sy mo ganduɗa ko kañum ardi institut dawul iman oɗo institut iɗi yaltinde dañƴo championnat ɓurande to Malaisie e l'an 2013 soɓe juumani woni kawɗo aduna fof to banggue jangde so allahu lamɗo jaaɓi koye makko garten ko salminde bandiraɓe jogui caméra ko Ali Fall eɗen gonde e bani men debbo Sali Dia ceerno Alassane ko addi foof jaam hirema mbaɗo on kiire jaam tan barakallah ceerno Alassane Sall jarama namdalam gadanal ko gonga jeeɗa ko wasaki yimɓe gandi ko wasaki jeeɗa kono kalna men hunde seeɗa wasaki holto hoɗi wasaki no hoɗoyi gila e cukagu ha e jangde ma eyyi alhamdulillahi rabbil alamina wasatake ko wuuro e nder guure Fuutankoɓe ko wuuro e nder guure Yirlaɓe wasatake ko wuuro timgo e dande maayo rew wuuro wongo hakkude maaji wuuro wattinningo hodde e guure hoddiɓe banggue funnague wuuro mbiya ko toroɓɓe banggue hirnague wuuro mbiya ko subalɓe komin jibina min jii ummade nden bakki nde min batti haqqillaji faade hande e komin nanata ko e komin ciftorta ko kala ko Allah gayni hen ara haqqillaji amen sa namni min kalanma noon haade Sali Dia yettade en eɗen teddino yewtere nde wasatake foof no mbiɗa ni funnague hirnague ha tengte mawni men Ibrahima Sall lollirɗo Iba kanko e galle makko teddinir ɗum baaɗi men Amadou Diop inspecteur principal impôt et domaine wondude Amadou Sall ko denɗiraɗo e Mamadou Sow lollirɗo Bukki e omo ganduɗa ko Oumar Sall jeeyaɗo to Horefonde e Sada Kassé Mabo goko mo ɓokki Demba Duna e tawtorede mo ganduɗa ko ɓimen ɓimen Alpha Bun Oumar Diathié so tawi mi juumani koye galle ceerno Hamdou en jettiɓe en jarnimamaɓe ceerno Alassane to banggue jangde beele a janggui Frayse walla a janggani ko ɓuran tan jangguɗa alhamdulillahi rabbil alamina min mi janggani Frayse janggumi tan ko Qur'an nanmi Qur'an ko ɗon e wasatake e jiknaɗo biteɗo ceerno Ibrahima Samba ko almudo ceerno Hamdou Rabbi ɗon janggumi Qur'an janggude mumen weeɓani saabu nden ko dawi nden ko golle nden ko naggam so ɗo yaltani wuuro mumen no wawi fuɗɗade kono hewani jofnude ɗon e wasaki hol tolno dañƴa haade ma yaltude e waktu jaltanɓe ɗon mbaɗo yara e duuɓi 26 janggoyde sariya Madina Ndiaye ceerno Hamdou Rabbi wonde yamirore makko kanko ceernajo o wonde yamirore jiknaɗo meɗen jaami Madina Ndiaye hitande wiyetede 83 nden jaami Madina Ndiaye jokkoy toon ko wiyete sariya e fannuji gandal ko ɗon kanmi e ko ɗaɓɓumi e gandal to banggue makko kanko ceerno Hamdou Rabbi Madina Ndiaye ɗo banggue sharia e loka ina haw koye makko kanmi ɓe janggani sernaɓe heddiɓe e nder Fouta so wona e ceerno Ibrahima e ceerno Hamdou Rabbi ɗon kalɗa ko ɗon kalmi ceerno Hamdou Rabbi sifaji muɗum ene mawni bandiraɓe ne kaala wonde dokke ɗe Allah hokkimo goo ɗiɗi kala neɗɗo garɗo e makko ko daha goto walla londe woto o jogui
ɗannotoɗo o innowo o jiltoɗo jawdi o jiltoɗo kisal fof ñiɗante tan ko ɗo gotel ko mawɗa laɓitinde ɗum eyyi ɗum wonko gandumi hen kanko ceerno Hamdou so bukki so fini subaka o dawi o jooɗima ɗo jottoɗo ko ardi fof kanko ceerno o wiyata moɗo fofto no ceernaɓe mbatta hande ni sa fini a wirde gayni mbaɗa foftoɗa ha weeta kanko so yalti jama tan ko alhaali lawre to jawdi ndi woni so arti faye kajitari almuɓe so ummoy ɗum o dawa caali ko jangguinde jangguinde nene ɗo jooɗi ɗo ko windata ko so windi o winda hatim barhud ayatul kursi winde ha heewa paquet aji pawe kala haaju mo gadduɗa koye on haaju yahata mi waɗi ɗon duuɓi 9 e nder makko kono mi meeɗani yiide omo hurta e haaju neɗɗo fof haaju fof mo gadduɗa koye on haaju tan yahata e nder ɗin ɗon duuɓi 9 alhamdulillahi rabbil alamina imin coora ñande fof e Allah 150 kilo maaro taw hoɓɓe ngala saku tati eyyi e on dumon emin jiyama ko kanko ceerno Hamdou Rabby o meeɗa haɓɓude montor o meeɗa heɗade radio o meeɗa haalde téléphone o meeɗa uddude compte banque o meeɗa dañde passeport o meeɗa ɗannade ɗanngal makko e gurdam koye e hitande ko laabi 2 kay heyɗe Tiwawon o woni gurɗo liggantoɗo sernaɓe muɗum ne guuri nde haani duttinde min jiiɗum e guite amen gondigal amen makko wonen amen jiknaɗo daɗɗo jinguɗo jinganowo ɓesgu ballowo fuutankoɗo ballowo almudagal so neɗɗo yeewi almudagal tan taw ko miijaki ko ceerno Hamdou Rabby ko kala gonɗo toon andi ko kalmi ko bisimilla a jarama mi wurto wasake mi hayga ha to mi wurto wasake to banggue cukagu nden ha tengti to banggue gonka hol jiyaɓe ɓe ceerno Assane fijji on sahaji holko jonnoto banggue pijirloji aduna hol yontaɓe ɓe jeeɓanno ɗon e sahaji moon e on saha to banggue sippoji to banggue nalankoɓe ko nandi hen eyyi minen toon nde min goni sukaɓe min jeeɓanno ko alhaali almudagal ɗo wastake ɗo emin jeeɓanno almudagal pijjumi ko guiƴiraɓam sehilaɓam en goto wiye Oumar Sylla o saaha ina woni Tivaouane Peulh e goɗɗo wiye Abou Deme o saaha woni Amérique e goɗɗo ina wiye Abou Marli o saaha ina woni Gabon e goɗɗo ina wiye Abou Hamad Ly ina woni nokku wiye Malika Abdoul Qadir Wele ina woni Guédiawaye Mamadou Demba Amadou Ibra ɓe keddaki ko musidɓe hoddaɓe wurdaɓe e on saaha min jeeɓanno ko yimoɓe ko wayno mawludi nabi sallah sallam suka goto ko mawɗo hande e duuɓi to amen wiye Mamadou Boubou Diallo en Amadou Diakel en ɓe jimri mabɓe ne welanno min ɗum ne jeeya eko duñi min eko fooɗi min e nder haajuji gonaɗi ha heeɓiɗeɓi ɗo hamato janggude amin batti hen ɗum ne jeeya ko duñi min hen ha janggoy ɗon hamin jalti min janggoyi par ce que ɗon ɗum ne jeeya hen dal ceerno Assane wasaki waɗi ko leegal suwalɓe leegal towaɓe en mbiɗɗa ni no wawi towaɓe oga banggue ɓe yan suwalɓe jangata ɓuwana ne jangga kono mboɗo andi bawɗi no kakkanno ɗon wasake pekane ne leleji no mbaɗanno ɗon beele ɗon gumotoo leegal towaɓe saha jehon leegal suwalɓe yeɓoyde emin jaaha yeɓoyde min jaaha sippiroyede e on saaha emin jeeɓa emin cippire nden hol sippirnoɓe ɗon yontaɓe seeɗa ɗo ɓe gandan tan so tawi hoɓɓe gari bawɗi gulnama ŋeewi mbiruji sindiɓe dalaji wakkiɓe jogui mariaji no palono palto wiya o kam hande so jolli tan saabu wasaki wonde koye jaranguel to jaranguel hewno mbiruji eyyi jaranguel ne hewno mbiruji to banggue mbiruji wasake ne hewno mbiruji to banggue mbiruji ene wayno Ibra Hawoyel en gandanɗa hoore maɗa ko wayno ɓen en mawɓe ɓe e Boul en e mawɓe ɓe abbi en Hamidou Wouri en alhamdulillah Alaji Sar en ɓe koye mbiruji jeeyanoɓe e nokkuji amen ɗon kono wona dartude mbiriyagal sowona Hamid Sar noon heeɓini hen darajaji mawɗi komin jeeɓanno gueɗe makko to banggue pijirloji ɗin ɗon eyyi banggue pinu men hanki almuddo ina jogotono pinal no feewi no seeɓanno no feewi guila e kunnugal guese guila e tabɓoyade ittoyde daaye e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon pijirloji men hanki beele on ndewi hen min ndewi pijirloji men hanki ko wayno tufade bile noon sukaɓe ganduɗa ɗum hande ko wayno wadde buggal ko gandanɗa hoore maɗa alhamdulillahi rabbil alamina ko wayno kiwal colli hurnade guese ko wayno remde ko wayno yaade addoyde faggoyde jaaɓe faggoyde murtode mawade en ɗe gueɗe min mbaɗi ɗum e nder nde min goni sukaɓe e nder wasatake
ceerno san gummima toon caggal hol hitande tan gummiɗa Madina Diadji ɗanniɗa garɗa ɗo e Dakar walla hol wonguiɗa ɗannorade? min ne min gummimi Madina Diadji ko hitande wiyetende 88 88 gummi Madina Diadji gadim arɗo e Dakar kono gadimi ɗannorade nokku biyeteɗo Ziguinchor. hol legal Ziguinchor? nde jippimi Ziguinchor legal wiyete ko Santhiaba kono dañmi suudu nokku biyeteɗo Belfort. eyyi ɗon dañmi suudu gonmi ɗon dumunna hade am noon yaade Ziguinchor mi woni ɗo e leydi woni ɗo e Dakar jippimi ɗo ko galle babam ko Dalifort tawmi ɗon ko mawnen Amadou Salim Bukki en mi nanta wolof somi mboɗo jogui musidɗam sehilam noon ɗon wiye Bukki Sow kanko chauffeur Sotrac so fini so dawi kala jolfo mbaɗenmi recevoir ko kikiɗe taw jippima kanko nantami nden tawi fuɗɗima gollade tawi mi fuɗɗi min nde mbaynodirmi ceerno Hamdou Rabbi guila Madina Diadji mboɗo waɗa seeɗa seeɗa to banggue golle inde Allah mboɗo ficca seeɗa seeɗa ko mawɗum mboɗo heeɓa haade am arde gayi ni tawi mboɗo ficca ɗon e Madina Diadji mboɗo ficca ɗon e Fouta o foof eyyi mboɗo yaaha hen ina yaaha affaire ono marsa mboɗo yaaha jeeri mboɗo andi jeeri ndi ɓe jokkodirmi e jeeri ndi ɓe homo jokkodirmi men ha hannde to banggue ummanma Bokke Diallo ɓe tan ha yannoyma Belel Nelɗi ko wayno Bokke Diallo sa paya Kobel en hankkadi paya Karawoydu paya Layki Hirnangue Layki Funnague en tawa acci Gaykada caggal paya hankkadi jarano ha ganduɗa hoorema Gaykada paya Bey Majji en a telloɗa baɗa goto ɗon ɓokki ha cukkugal en normalement ko jangguinoydeɓe walla ko janggoyde ko gandal ɓe joyi ngal gueɗe ɗiɗi mboɗo waɗanno ɗum toon ficcude ko yiiɗade ko dañi e janggude gandal fulɓe gongal toon ngal mawɓe wonnoɓe toon ko wayno kamɓe mbiyata Alaji Jeeri Balla bano naajo o min jokkodirno ko wayno Hamalde Sow en ko wayno Samba Diam Dialal en ko wayno ganduɗa hoorema musidɗo kanko mawɗo goto omo wonno toon emin jokkodirmo yo Samba Diam ɓenno ko yimɓe anduɓe leɗɗe anduɓe gueɗe fulɓe tawi fonno ne welimi pellinmi ɗaɓɓude ɗum e on fannu on toon banggue tawi mi yaynodiri tawi mi waynodiri e ceerno Hamdou Rabbi on saaha Allah haala mbiɗa Dalifort ko Bukki tan wolof kewɗa ƴettude yimɓe ma ko kikiɗe nde garɗa Dalifort tan lawol ma gandol joɗɗa tan yimɓe puɗɗi ardema ko holno ɗum wayema? min nde garmi Dalifort jooɗimi balɗe tati yimɓe puɗɗi ardema mi ƴewanɓe nden ƴewrete ko nogas joni noon balɗe tati ɗe jiimi ɗum ɗo ina waɗi fayida no hawranimi pellinmi lowdi suudu gadimi dañde suudu ko Dalifort suudu ndu ko Barak debbo goto e Dieynaba Summul yalla yomo yaafomo kanko lewimi suudu 3500 ɗon ɗo Dalifort ɗo eyyi gonmi on ɗon ɗen ɗon dille gonmi on ɗon fannu mboɗo jokkodira e yimɓe ana yaaha mboɗo lowi suudu kono mboɗo suuɗi suudu ndu babam tinani mboɗo lowi suudu ndu e nder ko babam tinani mboɗo lowi suudu ndu mboɗo woniri noon mboɗo deƴƴiri noon mboɗo jokki haaju gorgol am omo tini mboɗo lowi suudu subaka nan subaka so yeehi jamma mi arta galle so yaltin faat suudam emin goniri noon ha heeɓi ɗo e nder komin goniri noon ko min continue mi golle ɗe pellinmi ummade e wuro ngo mi yaha Casamance ko pellinmi ummade e wuro ngo mi yaha Casamance mawnom are am o wi ala an woppuɗeɗo golle wat feere ngara mbaɗa commerce ɗo mi ala min jinmi ko ɗum ɗo mi continue eyyi o wi aha mbimi eyyi o haaldi ɗum e babam e jiganaɗam debbo baba o wiɓe acce o waɗa kono acce hami namno babam namni ceerno Mamadou Woysi on ko minin baba men o jokkodiri e muɗum yo namno ceerno meta kammi yamiri ceerno Mamadou Woysi jokkodiri ceerno Hamdou Rabbi ceerno Hamdou babam nilimo ɗo yaha Madina o yinire ceerno o namni ɗum ceerno wimo e salwas tagi ko minimo yo gollu ma few ni woni ɓe goppimi question hanga ndiyagol Ziguinchor hol jiɗiɗo ardema Ziguinchor ɗo kalɗa waɗani hedde nema en min Ziguinchor adi ardema ko biyeteɗo Abou Mbaye jeeya ko Bokke Mbayɓe e goɗɗo yo Souleymane Thiam e goɗɗo wiye Daoud Diallo yalla yurmo yaafo Souleymane Thiam sankima Côte d'Ivoire Daoud noon no wuuri ha nden Ziguinchor to yimɓe meɗen ɓe jiiduɗen jaati kam wiyete ko Mamadou Siley walla mbiyen Moussa Ly mi bande goto aɗa woni suka aɗa famde aɗa wonde Samba Seye ɓooyi aɗa woni neɗɗo cewɗo mo hewani dole no feewi o wi ɗon ko Ziguinchor eyyi nde on saaha nde gonmi ɗon lewru Samba Seye guese ari toon invité moɓe galle o waɗani min kaset tawi alhaali makko ne weela min kesoɗo min potodi ɗon mbaɗɗen fo min goniri comme noon gonmi ɗon ha juuti gartumi ga en
ko gartumi ga jooɗimi seeɗa duttimi toon kadi kono puɗɗimi yiide ko welimi e almudagal ko ɗo e Dalifort gorko goto wiya Badalou yalla yurmo yaafo ɗum o are am mbo jogui haaju ɓe kaali haaju o ko haaju jamdi kanko noon joni fof mo jogui fetel min mbaɗi kabar o felli dammol ngol mayani o felli mayani hawa gayni o weddi fetel o teɓɓi o hokkima ujunnaje 50 wiyet tan koɗmi 50 kalsika ɗon fewi a jaama wadde a yillima Sénégal kala sokhna Salamata min ko nder leydi kalannomi cukako e cagatagal to Madina Ndiaye ɓe namdam cakkital an fay caggal leydi namdam cakkital ko hol almuɓe jegguiɗa Madina Ndiaye ɓe teskotoɗa hande o gurdam mumen e cagatagal mumen e yontere mumen saabu ceerno foof ina faano almuɓe no paano ceerno o eyyi alhamdulillah rabbil alamina ɓe ndendimi tan sahaɓe min gurde gurdal belgal wonde ceergal jurminigal eyyi musidɗo mi Mamadou Simala o ndendi haaju e ndendi darso goto hamin mbaddi tafasir e yontidede wurdude koyno Abou Ndiaye en koyno ceerno Seydou Nourou Kane jeeya Dimat kamɓe mbiyat Tulde Dimat eyyi ɓeɗo minen ndendi toon zamanu eyyi min tawi ɗon noon Demba Issa Damen eyyi min tawi ɗon Bara Talen eyyi koddumi noon tiko Mamadou biyeteɗo Mamadou Aw wondude Amadou Mbaye e ceerno Mamadou Dia ɓeɗo minen kodde suudu wotoro alam e galle Biya en kono min dañani caɗele gurdam tawi gueɗe amen fof Allah no newno no newi tawi min pamodiri min gondi hen goldigal no mbinomami belgal ni ha heeɓi hen ceergal jurminigal eyyi a jarama Sady Dia ɗum dal tan ha ƴetta bowlade ndi woji faade caggal leydi Allah jarama kaw mi salminima mi wima Seydi Diop en calmini koɗo meɗen hande mawɗo woni ceerno Alassane Sall en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV eɗen mbiɓe haaju woni eɗen e lewru yurmede nde Allah jaɓanta en jaabano en kala ko rawa hen Allah eywa caggal nde en keeɗima ko darol ceerno Alassane Sall e gurdam mum ɗo rewe jangde muɗum ha ɗo fuɗɗe golle muɗum min nayortomi ko banggue caggal leydi par ce que wonko nanɗen e caggal nde o woni ɗo e dumunnaji juɗɗi walla ni e dumunnaji tan e cukaku makko ko ɓuuri hen hewde gurna makko waɗi ko caggal leydi caggal nde o haali haw wi heeɓi duuɓi heeɓi 50 ujunere o dogo fayi Fuura par ce que nden 50 ujunere en keewi wewani donc ko caggal 50 ujunere ɗe eɗen mbawi andude caggal tan nde wiyete ceerno Alassane Sall yalti Sénégal naate caggal leydi hol leydi ndow idi nadde e nder aduna he kadi holɗen leyɗele o waɗi e nder aduna he e kadi so tawi omo wawi limtanen lelel ɗe no poti eyyi ɗum haalum no heewi leyɗele ko yaaha alhamdulillah gaddunol jaltugol am e leydi Sénégal gadimi nadde ko leydi mbiyetedi Guinée Bissau gadimi nadde ndin leydi ko kériyol haalete toon on saaha ko pesos woni toon mi waɗe mayri fodde duuɓi 4 duuɓi 5 nde jaltumi Bissau gartumi Ziguinchor jaami Gambie gummimi Gambie kadi duttimi Ziguinchor duttimi Bissau ummimi Bissau gartumi ɗo e Sénégal gonmi ɗo Dumunna ɗanngal am ƴettude avion Dakar ko Abidjan Dakar Abidjan taƴi ɗum biye ko biyeteɗo Moussa Abdoul Thiam kam mbiyatamo Thiambel Thiam on woni premier tañi ɗum biye avion jippimi Abidjan leegal biyetegal Port Boy tawmi denɗam ɗo e Mokhtar Sall gonmi ɗon Dumunna garto lewru wotoro kanmi toon gartumi ɗo min mbawi andude ko holɗin aneji wonno aɗa wawi andude ɗum ko 80 wayno Bissau 90 ha 95 en mi yeehi hen Bissau mi yeehi hen Côte d'Ivoire mi yeehi hen Gambie mi yeehi hen Guinée Conakry 90 o ha 95 o koye ɗiɗo koye oɗo ndigil gonmi haalpulare ɓe mbiyata eyyi caggal ɗum noon gartumi gaay ko gartumi gaay Allah newni won gueɗe gandi koɗon ɗe mbaɗa galleji naata gummimi ɗo direct paami Arabie Saoudite eyyi Arabie Saoudite mi ɓooyi toon seeɗa holko nawnoma Arabie Saoudite ko almudagal tan walla min nawmi Arabie Saoudite min yahani pour umra
min jaani pour hajji min jeetan koye almudagal e yiiloyaade ko dañi pour itta gacce Allah waɗi min naati Arabie Saoudite Allah fewni mboɗo yaadi e sehilam ni Abou Sow ene jeeya Dekle o sankima yo Allah yurmo yaafo Allah yurmo yaafo wallahi sa min gondi toon dumunna nde min goni Saoudia balɗe 15 visa ji amen gasi ɓe mbi min so visa ma gasi noon so jaggama on mbaddata fuule min min jehen ambassade min jeehi ambassade min jindire consul Baba Lamine min mbimo emin jiiɗi ƴewde visa goɗɗo pour min jalta leydi ndi min tawi ɗon biyeteɗo Salif Sall Salif Sall o hoɗi Kayar on woni kaci consul makko min ala hoto koote jooɗɗe mawar ko keɓɗon min hoto min jotto min ngala kalis min ngala jaatigi min ngala visa oye jehen gallam komi diplomate min jaade makko galle makko min gonde makko ɗon komin gonde makko ɗon o teddini min kala ñalawma aljuma min juulata ko makka minen makko gondi oto diplomate min gondire makko noon ngal gondigal hamin gowti wuro ngo kanko Abou Sow arti e nder ko wuro ngo wowata ko Saoudi ji ganda eggumi galle o paamile galle wiya hay rawda hankkadi gueɗɗe tan weeti tan gudditi hankkadi jiidirɗa e safalɓe jeeɓe leydi ndi eyyi jinno safal walla arabeɓe hankkadi tan affaire o alhamdulillah Allah waɗi en sutora no fewi tawi so heedi hooti min tan goto heddi toon hankkadi noon mbo jokkodira Sénégal naɓe mbo jokkodira Soudan naɓe mbo jokkodira Tchadieji mbo jokkodira Somalieji alami yeyani min guurigal min guuriɗam gurdam min gonɗon ha ɓooyi gommitima leegal biyetegal hay rawda payi bawadi min bawadi pami Anakes min ummi Anakes kadi min payti Sarafia Tata Kubra ko ɗon Allah newni ko gartirmi gonmi ga kadi lebbi ɗiɗi duttimi toon kadi hankkadi lawol Saoudia dari waɗi dumuna komin goni Saoudia e mine biyeteɗo Fariba ko ɓijum ceerno Yaya en min gummoto Jidda min jaari yaat min garta ñande Ben Laden jaggata Pentagon nden fiyande tawi min ko nokku piyeteɗo Riyad Saoudia noon mi yiilima e leydi he jiilaw jañgo to banggue noon Saoudia ha Allah waɗi sutura hankkadi mi jippitimi Saoudia gartumi ga hen hankkadi somi ruttinima toon ko yaade e leyɗele saraƴe tan ko wayno Dubai en ko wayno Qatar en ko wayno Kuwait en kadi gartumi ga mboɗo yaha noon mboɗo yaha mbaɗara mboɗo yaha mbaɗara gandanɗa hoore maɗa ha e 80 ha e ganduɗa ha e 2002 2003 koye 2004 gummimi ɗo Sénégal mbanmi direct Bangkok capital Thaïlande nden mi jippima Bangkok gadimi yindede ko policier goto ko général Rambo tawmi umbo dari yimɓe kala garɗo sara makko waɗamo sali garmi calminmomi I want to go in out, you can't help me, I'm going out. Ko firti ɗum mboɗo yiiɗi ballami ya boowal hono daarimi o jaggi sakam o nawimi boowal est ce que ɗo nawimi boowal wiyta paaɗa mbimi anda ɓe meeɗa arɗo mbimi meeɗa o wi liggoɗɗa mbiyam docteur traditionnel médecine mi gollat golle alhaali ɓaleeje kam mbiyata spirit man gollo ha o wiye o wi can check mbiyata aɗa wawi ƴewde min is right mboɗo wawi ƴewde sa ɗiɗi mi ƴewante hay so ɗo joni joni o wi non joni mi jippinoyde so hiiri mam ar ƴewanami mbimi holton o wi leegal ne wiye Sukhumvit o jippinimi toon hôtel ambassadeur mbalmi ɗon jamma goto ko ari ƴewanmomi min jokkodiri namdi men holto ɓaleɓe goni e wuuro ngo o itti ko hokkatnomo hokkimi o wi ɓaleɓe goni ko nokku biyeteɗo Welcome Plaza min gummi o nayimi Welcome Plaza o jippinimi ɗon jippimi waji goto mi wiya Siley Guissé ko jamantere no o wi janggo ko poɗɗo yaade Nigéria yo woni suudu makko hawa arta taw mi dañi nokku joni kalamɓe ɗon ɗon no waɗi dental tisaniyankoɓe min birde min gayni mbi mboɗo yiiɗi dañde suudu ɓe mbi 9e no woodi 4e no woodi mbimi ok tawde woni ɗiɗi ha weeta min kaldi ɗum ɗon e nder haalande nde kamɓe tawde woni ɗum ɗon ha weeta ɓe mbi kam ha weeta mbimi eyi ko ha weeta kay weeti mbimi 9 mais 4e hay goto mi yiiɗa mbi ko saabi ɗum
min jinmi yaade ko safalɓe keewi tubakoɓe keewi mi toon no tiiɗi weɓani wonde ka garɗo joni ka puttoɗo programme mbimi no ɗum wona probléme kolle kam tan to tubakoɓe keewi tubakoɓe safalɓe to ɓuuri hewde toon ɓuuri mi yaade mbi eyi mbimi a ceerno Hamidou Kane ne jeeya koɓɓillo o teddinimi o warnimi jawdi o waɗi invitation mawɗo o miñam ko mbiɗa ko mamin balla hen ko accu ha janggo weeti ɓe nayimi toon tawmi tan sukani yo Saydou Keneme min jindiri min jokkodiri o teddinimi no fewi o hollimi nokkuji ɗi ƴettumi hôtel pewnimi carte visite toon ko nokku mo ganduɗa hoorema belɗo liggade Thailand Bangkok nokku belɗo liggade so tawi affaire ono tomba walla so tawi ƴewata kono hawre yimɓe eyyi joni noon mi ƴettumi nokku o ceerno Hamidou Kane ɓe gaari mbino jamma no foti min ko $100 mbi ɗum no gasa mbimi i ko Allah jogui ɗum tiiɗani eyyi ok joni gonirmi noon Allah waɗi ɗon sutura o kamɓe safalɓe natinirmi e mabɓe so hiri min takkusan juule jalta ñamon ha karon ɓorɗon cogol moƴƴi ƴewon nokku moƴƴo jahon joɗɗon toon garɗo fof nokku ɗum kartal kala joguiɗo haaju nodduma saɗa ƴeewi neɗɗo tombi tan ko haaju o ko yiiɗi ƴewanede ko hawri taw kalɗo ko $100 yomma $100 par ce que ko joɓata suudu ngu ɗum ganduɗa namnade min ndewi hen emin jaaha hen ha kabar o heeɓi won nokku hankkandi tan weeti tan ñiɓɗa hankkadi e Thailand ñimmi hankkadi e Bangkok ko ñimmi Bangkok noon mi yalti Bangkok mbanmi saison Bangkok jaggomi hôtel Soy Lawin eɓe mi ummimi ambassadeur hôtel mbiya hôtel goto Swiss Park koye nder Thailand woni koye nder Bangkok woni Soy Lawin ɗon mbanmi saison mi jooɗimi ɗon mi yoɓa lebbi 5 lebbi 6 mbaɗa yaha noon e leyɗele goɗɗe ɗe mbaɗa yaha Cambodge walla mi yaha Vietnam walla mi yaha Laos visa mi gasi mi change mi arta walla mi yaha Hong Kong walla mi yaha Indonésia walla mi yaha New Delhi mbaɗa yaha mbaɗa ara e nder ko gonirmi noon ha ɓooyi mijam ari yaade Malaisie eyyi nder ko jaami Malaisie jaadi min suka goto mi Abdallah Aswad woni Abdoulaye ɓalejo ko Soudan najo o jeeya nokko mbiyata Darfour e nder leydi Soudan min gari frontiére Malaysia ɓe mbi tawde min ko passeport Sénégal joguimi mi pelmi arde ko aéroport dow ɓimi ha mi haala mawni hande ɗum ko golle ɓe ƴetti passeport o pour ɓe mbaɗami refude commissaire o ƴetti ɓe nawan ɗum commissaire mbaɗa hakkissa kam ndewmi policier ƴettude passeport o hamin naato e nder min jettima min calminmi commissaire o fayi passeport o kayitaji refoulement ene waɗi kayitaji keeriɗi binditeɗi refoulement ɗi ngala ɗon ko ɗi gasɗi o fayi passeport o yalti o fayi suudu wonɗo mo ƴeewa kayit tan ƴettumi passeport man no posa duttimi Bowal mbimi waji ɓe open we everything ok uddita damal ngal foof gasi ɓe goppimi jippimi est ce que jippimi tan ƴettumi tasni jaabi ɗum mbaɗɗa gueɗe sosoɓe eyyi mi ala visa joni noon ɗo tan ganda narniɓe a narniɓe ko joƴƴinma toon ko kala no ƴettumi o wi kam jaɓata ko 100 ringgit mbimi I pay you 150 jaɓata ko temedere ringgit même hokki temedere capan joyyi oto paaɗa mbimi Penang wuro wiyete ko Penang koye nder leydi Malaysia mi naati Malaysia mi ala visa est ce que ñande hen babe men goto ene sankini wi Amadou Thiaw ene sanki woroni wiye cilaɗo artira nodde mi wasatake kemmi ceerno sen Ibrahima Samba wi kam donc aɗa a wonani juuɗe mbimi alhamdulillah a wonani juuɗe o wi yaafo ma few ɗon certumi mabɓe kamɓe ƴettumi taski o ha jettumi taski ha jettimi wuro wiyeten ko Pinango paami restaurant goto jettimi restaurant o ton restaurant ji mabɓe mbaɗi ko palace uji ta yettima a loototo poftoɗa lootimi poftimi cansimi tekki ñammi gaynimi noddimi Abdoullah mo gondunnomo mi Abdoullah winama mbimi mi ari mbaɗa Pinang oyono garduɗa mbimi dañani visa de kono mi ari oy ɗum ne gasa mbimi anda gasama anna gasata kono Allah gayni ɗum hannde to bis ƴettete to min gummi min jeehi pour ƴettoyde bis ɓornimi comci saoudien ji mboɗo jogui comci saoudien ji mbaɗa dorlol ngol dow kadi aɗa nande mabɓe gonmi comme no saoudien ji hankkandi ndeñi min ticketaji
min jooɗi min jooɗi min jeehi ha hakkunde Pinan e Koola nokku ne wiya Koola checkpoint sappo e ɗiɗi police naati oto naati biso mbaɗa contrôle ɓe naati biso deɓe naati biso yimɓe gummi min gummi min mbani yaltowni min jippi min jettiyaki daɓal ngal min dutti min kawra ɓe naata min kawra ɓe jalta min jooɗi ɓe ƴewani min ɓe namdaki min min naatoyi machallah ko min naati min jetti leydi ndi ko 11h jamma min yimoye min payi nokku ene wiye Lalan Guinea High ko hôtel goto wiyete noon min goni ɗon mbalɗon ha weeti momin joguidir no sohla o ari ko ari ko min jokkodiri makko ha Allah waɗi ko waɗanno min ƴeewi lawol no min dañiri visa min mbi ala joni kay en gollat golle ha gasa min gollata golle taw e makko taw min dañani visa par ce que sa almuɓe yaltuɓe ladde golloɓe so kalisi dañata mum fof hoto min noon mi woni ceerno so kalisi waɓe koye mi ala mi heɓani golle heɓani lawol gasata min mbi min jiiɗi ƴeewen visa mbi visa de ƴeewete tan ko étudiant ji ɗi ƴeeweten étudiant ji wonɓe ɗo ɓe mo gondumi ko Soudanais min jeehi université min ƴeewi étudiant ji ɗi o noddi Hassan Doka mawɗo goto ala o noddi Soudan naji goto wi ɓe gandi waɗoɓe visa komin waɗoɓe visa ko min kaldi sone waji goto komin kaldi e waji o ko pour waɗgol visa ngol ɓe kaali ɓe mbimin ɓe mbawi waɗande min visa kono alay sago min daña visa o alay sago min daña debbo étudiant mo ganduɗa ganduɗo min minen on andi yimɓe wuli wuro ngo kisen oɗo Soudan najo on Soudan najo woni saabu gandiranmi oɗo Soudan najo woni joom suudu ma oɗo machallah eyyi min noddimo ari min kalde makko min kalti min goni o wi min mbawi hokkude banno on visa kono namto ko $200 mi ala probléme min dokkimo $200 min dokkimo passeport kanko o madame o yeehi min dokki omo jogui sehil makko goto ene resa toon ko malaisien resi ɗum malaisien ko police on ko aéroport woni mbaɗo visa ji on wannimi visa est ce que o artiri passeport o mbimo aɗa resa o wi ala mi resaka mbimi mbaɗi resdema est ce que o wi ala ko janggowo gacci moon min garti jokkodiral noon no yaaha jokkodiral no yaaha tan wiyeti ha Allah foddi dewgal ngal waɗi hadomi artude gay e douanier am Kawobu namdam ɗiɗi tan cakkitiɗe e ma ko caggal nde a yeehi to heewi e aduna e leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa ko so beelama mbiyen guila e Afrique ha e Asie ha e Europe ha ko way noon kala nde neɗɗo yirli ma wot ko yi holto leydi hande jaaɗa jiiɗa neesu jomumen eɗen nande e neesu fuutankoɓe walla nande e neesu fulɓe ha mbiɗa han beele ɓeɗo gona fulɓe hay so tawi ɓe gona eyyi min to banggue fuutankagal enen jikku meɗen nande jikku éthiopien ji éthiopien ji jikku meɗen nande jikku éthiopien ji jikku meɗen ina nande jikku ñodelien ji ne inde ñodeli endeji indieji indieji eyyi indieji moni fof ko hoore mum tan yiiɗi enen haalpulaar en jiɗi fof ko hoore mum yiɗi ko yiɗi ko hoore muɗum sen gondi e lokku goɗɗo en kalta ɗemgal goto ɗem pulaar tan kala mo kalduɗa e nder ladde nde sa haaldi neɗɗo o pulaar tan hayso nanɗa neɗɗo haali pulaar konngol ngol fewanta tan ko pulaar o haali sa jahanno o daroto mi yi kamɓe ko noon ɓe gurdi kamɓe ne e nder jewte ma mi meeɗi nande aɗa haala ñiibi eyyi ɗum ko Thaïlande eyyi Thaïlande mi woni toon dañmi musidɗo goto ene wiye Saydou Sarr o ari Thaïlande omo yiiɗi leydi ndi min jaltidi min jaadi nokku ne wiye Woyin min jaadi nokku ne wiye Phuket taw nokkuji ɗi ko nokkuji fodde balɗe taw journée fof ñiiwa tan mbaɗɗoɗa ñiiwa baɗɗete ko ñiiwa tan mbaɗɗoɗa eyyi ko ñiiwa tan mbaɗto on saaha eyyi komin goni Thaïlande ko ummade min Thaïlande min jaa Cambodge walla min jaa ganduɗa hoorema Borma walla min jaa Laos iɗin toon nokkuji aɗa yiya enen ko mbiyan ko haalete ga ko banggue laata en Uzza en Kisra en hefere mawɓe kalteɓe defte ɓe hande sanamuji mabɓe ne keddi toon surtout nokko biyeteɗo Janta Buri en nokko biyeteɗo Woyin en aɗa yiya neɗɗo goto ene jogui fodde 100 ñiiwa taw koɓe buddisen kamɓe eɓe jiiɗi tekkere ɓornoɗa nde comci ooli kamɓe ɓornoto
ko ɓe buudi tan diine biyete ɓe buuda ɗum ɓe ndewata liɗɗi e leɗɗe ɗum woni programme maɓɓe ko ɗum tan ɓe leeli kamɓe sa yettima toon tawa mi yaadi toon e Ousmane Guissé mi yaadi toon e Saydou Keneme mi yeehi toon min tan kono sa yettima won nokku tan hankkadi asa ko ƴetta ñiiwa sa ƴetti ñiiwa ba ñiibi ɗi waɗi ko comme no mbiyeten ga bel ñiibi ɗi kam ko nehaaɗi kala mbiyeten saret mbiyeten ga saret joom saret ni walla joom pucci ni ko noon ñiiwa ba waɗi ko illal dow waɗi ko nokkuɗo jotte ba juso walla waɗi ko escalier ji ngabbon dow jooɗɗon oɗon jaaha ha jettoɗon to jiɗɗon yetta to kadi jippoɗon jahon ɗum no waɗi min jogui hen filmaji muɗum min jogui hen photo ji muɗum minen musidɓe machallah eɗen gandi ko dokkuɗen ɗo hojummoji mboɗo hankkandi ko heddi hen heewani namdolam sakke tan mi hokkita kawam ko wiide caggal ne jilliɗa mon foof ne andi kalɗo jaaɗa e leyɗele ene heewi jomum nana ɗemɗe baade hono noon nana ɗemgal leydi ndi non noon jirliɗo e adunaru ndu mboɗo sikki tan wona pular tan walla e français walla e jolfo tan jomum nani en mbawi andude ceerno Alassane Sall hande no foti ɗemɗo haalata eyyi min mbaɗa haala ɗemɗe jeenayyi ɗemɗe jeenayyi eyyi ɗemɗe jeenayyi kalanmi ɗe ko holɗen ɓurmi wawde haalde hen tawa ɗemɗe jeenayyi ɗe eɗen suya so min mbaɗa haala ɗemɗe jeenayyi enen ɗo e leydi men eɗen kaala ɗemɗe ɗiɗi so jeeɗiɗi yanten no foti woni jeenayyi eyyi mbaɗa haala créole e leydi gonmi Guinée Bissau mbaɗa haala anglais e ko gonmi Thaïlande mbaɗa haala arabe tati mbaɗa haala ɗemgal e ɗemɗe maɓɓe kamɓe hachaniya mbaɗa haala darijia mbaɗa haala fosa ɗeɗo fof ko ɗemɗe arabe ɓe jeeya a fami kallamami ko mbaɗa haala sarakullere eyyi mbaɗa nan e jolfe e pular mbaɗa haala ɗum e jolfe e pular mbaɗa ummotono Bangkok mi yaha Colombie leydi mbiyeteni Colombie to banggue Amérique latino mbaɗa ummo toon mi arta ko heddi ko jonde nde mbaɗa ummotono Bangkok mi ara Dubai mi ummima Dubai mi yaha nokku ne wiya Iran nokku Iran ko nokku mo ganduɗa min jippoto nokku biteɗo kisam en ko wayno Tayran en ko toon tan jiimi leydi belniɓe ne ganduɗa gueɗe mabɓe fof ɓe guinniri ko Africa Road Africa restaurant Africa masjid ko heewi ko Afrique ɓe guinniri leydi ɓurde hewde foraji e leyɗele ɗe eyyi mi yahano Afghan en ko wayno Kabul en mbaɗa yahano way Islamabad en mi yahano ko wayno ganduɗa hoore maɗa Pakistan mi yahi ko ganduɗa hoore ma no Brunei en ko wayno Singapour en haalta ko ni machallah Seydi Sall woni ko wiyete ko ɓuuri ko tekkude e ngaari ndi heƴani e barmi goto o eɗen gandi so tawi yimɓe mbiyene jewtude ma faade caggal leydi sa renaki heƴata hay 2 heures de temps kono noon ko wiide minen kam hankkandi so tawi min dañi lawol caggal leydi min dañi jaarigi par ce que min gandi to ndewnoɗa foto oppi toon jaarigi ma wadde min kam enda kam koye pays jam préféré jeeyaɗo jiɗmi yaade so mbaɗa yaaha kam mbadda min jaarigi ma wonɓe toon ɓe mbawa wonno jaarigué ɓam e won nokkuji mbaɗa hokkude ɓe jaarigi nokkuji wawa hokkude ɓe jaarigué a wawa eyyi par ce que hoko saabi wawa hokkude ɓe jaarigué mon nokkuji ha goto mi jippaki ko hôtel tan jippiɗa tan jippotomi tawi ko wayno Bangkok Thailand wawi jippindema ko wayno Malaysia ko noon wawi jippindema e nokku ko wayno Kuwait ko noon to banggue haalijo kala hen nokku mo jippoɗa woni jippindema toon ko waɗandema jokkodirdema e neɗɗo bawɗo waɗandema visa gara e dow muɗum sa yetti an jogoto hoore maɗa machallah Seydi Sall wadde noon kaw konngol arte ma Allah jarama moƴƴi ɓoyata wudden ceerno tan so wonano sawaga si mboɗo andi Asie holno finiri no dañi faggude mum ha serta basal ɓurno heeɗa leyɗele mabɓe ko wiyeteɓe le ceermoni so tataɓal aduna yankoɓe ɓe jaaɓi gollade ɓe certe e basal ɓe cali jimade leyɗele dolnude ha faggude mabɓe wonde yetti man brand ma gartanan kan teddi bintaji ma garta ñande wonde sallah lamɗo jaaɓi walla saɗa wawi wara ko jeeɓanɗa hen hayso minen ko mboɗo yeeɓaɓe kamɓe asiatique naɓe ko ɗemɗe mabɓe ɓe jangata ko ɗemɗe mabɓe ɓe kalata ɗemɗe mabɓe woni assemblé mabɓe so yama Thaï ko Thaïlande e haalete toon so yama Malaisie ko Malais haalete toon so yama Cambodge haalete toon mbimiɓe holko saabi ɗemɗe moɗon ɗe kalete e leyɗele mon ɗe ɗemɗe mon ɗe janggoton onon mbi minen arɓete mon to jaggi on ɓe ko ga gadino mbimi holɓen mbi tubakoɓe hawa jat mbi holɗo mbi winde ɓe gummi to Europe ɓe gaare mabɓe ɓe jindire mabɓe ɓe kolli mawɓe mabɓe eɓe jiiɗi hollude ɓe gueɗal holko sanno nden darogal yimɓe mbaɗa rang temedde joyi neɗɗo mbaɗa rang pour darogal pour ƴewtade pour timtade pour timtade jiya hoore maɗa mbi ɗum wajiɓe ɓe gadduno toon mawɗo wi kam e sukara mawɗo wi kam e butellati eyyi ɗe gueɗe tati ɓe gaddi toon ɓe jiniri e lamɓe ɓe
ɓe kolli ɗumen ɗum ɗo ɓe kalan ɗumen eɓe jiiɗi addude gueɗal ɗemgal pour ɓe jangguina ɗumen pour mbawa wonde saɗa yiiɗi jimde neɗɗo nan ɗemgal ma thaïlandais ji e cambodge naɓe ɓe mbi min nani min jaaɓi ko kalɗon kono weeli kono jeehe koton ha hitande dartomo wuuri garton son garti tawa min pamodiri yimɓe amen mbaɗen ko mbiɗon ko hol kalɗo ɗemgol ɗo konngol wiyete ko Thaksin Salawat on Thaksin Salawat mawɗo oɗo innira ministre thaïlandais o e faami mo wonde Salawat Rambo mo wonde baji kotomi Piya e Diya ɓeɗo kalnimi ka oɗo qissa e mabɓe joni noon ɓe kalde mabɓe ɗum ɗon e nder koɓe kaldi haaɓe kawre haalande ko tubakoɓe ɓe jaaɓi gacciri lamɗo darogal ngal gacciri lamɗo parfum o gacciri radio sukara o o welti ɓe kooti koɓe kooti ɓe kolli waji ɓe yo calo ɓe pelliti jamfare ɓe cali ɓe jokkodiri kamɓe foof ɓe cali soɓe garti yoɓe calo ɓe garti ɓe tawi waji ɓe cikki jaaɓi ɓe cali ɓe cali nande ɗemgal ngal ɓe cali ɓe mbaɗi programme ɗemde maɓɓe ɓe caliɗi koɓe cali ɗemɗe tubakoɓe ɓe ko ɓe tawi mbi tubakoɓe tawi ɓe ko nomin gurdini no weeɓi mbimi no gurɗoni minen noon min guuri mbi ko woni mbimi jagga leygu ma juɗa e duɗal ma itta ɓodde ma padas ƴakka mongo ma ƴakka butanu ma makka ƴakka keɓaɗo lekki ma jarandi muɗum ɗamɗa an koye jaam gonɗa jarama ceerno Alassane machallah garta tan hankkante définitivement pelliɗa jotta ɗo e Sénégal min gartumi ɗo ko 2015 mi ummi ɗo jaami Bangkok direct haade am artude e nder 2015 o jaami Bangkok mbanmi toon au mois 15 jours min Bangkok jaami Dubaï man ɗon 5 jours mi Dubaï paami Koyti mbanmi toon au mois min Koyti garton Dubaï manmi ɗon une semaine ummimi Dubaï jaami Kish nokkoni wiye Iran mbanmi toon 15 jours ummimi Iran gartumi Dubaï mban ɗon une semaine ummimi ɗon paami Soudan mbanmi toon kadi un mois ummimi Soudan paami Qatar ummimi Qatar paami Cambodge mbanmi Cambodge un mois ummimi Cambodge gartumi Bangkok gonmi Bangkok un mois gommimi Bangkok jaami Colombie mbanmi Colombie 15 jours gommiɗum Colombie gartumi Bangkok jooɗimi ƴewmi programme bilan o mbimi haajo fewandi kalis o heewi kono fof ñamama e avion ngaji e hôtelaji mbimi subaka min komi koto o mbiya no kotirta mbimi mi hotata so Allah jaaɓi mi jogui mawniraɗo Ibrahima Sall mi Ibrahima minam mbaɗiɗi hodde ɓe dañi kalis mbimi dañi kalis komi ñami haalaɓe ñaldami 2 millions mi hoota biye am hôtel mi heɓɓo o wi eyi way o neli ɗon mbo gollondirten wiye Harouna Dia mbaɗi amen neldi 1 million kedi ɓe taƴi biye ngabbu avion gartumi Dakar jippimi ɗo mo jiggal jippimi ɗo e Dakar joguimi 40 000 kono noon mboɗo wowno somi ɗanninoma mi addata bagage minen somin ɗanninoma sa ittimi tan sodde wolis wona e sodde bagage kala ko dañƴa nelda bagage uji ɗi garat guila arani ñande ma fewi fof artat tan tawa bagage uji ndimi gadda yimɓe gandata dañde bagage parce que waɗa dude bagage joni noon min gonmi ɗum Allah waɗi almudaw e Basiru Gumbala ari haaju fewi woodi kemme makko coodi bagage o yi tan weeti pellinmi joɗade e leydi he gonmi Kirmasar ko gonmi Kirmasar ko affaire o ɓitti pellinmi ummade Kirmasar mi fata Almadi eyyi Ali Fall ko musidɗo o jooɗima lebbi tati 8 heures arat galle ko 8 heures hotata Ali Fall Matam eyyi min gondiri noon ha paami Almadi to hankkadi Kawaro kadi gonmi famde leydi ndi wonnoɓe ɗo hiɗɓe ɓe fof wona artude ha ɓoy tan weesi Habib noon yiɓenkoɓe Fiidi TV on kettima ceerno Alassane Sall guila e jibinande cukagu ha e cagatagal en jettimo en jarnimamamo en jetti banimen debbo Sali Dia en jetti no fewi no fewi en jetti Ali Fall to banggue caméra o yewtere nde juuti ene wawno ɓuuri ɗon saabu ko neɗɗo o tolni ɗon
ɗum noon ko wiide banndiraaɓe tan yewtere koɗo mawɗo eɗen nganndi famɗaani ko mawɗo mo Allah mawniri mawnirde to baŋnge ganndal mawnirde to baŋnge dañal mawnirde to baŋnge laamu e weltanaade ceerno Alassane ko arto jippiti ko min ngannda gonka makko toon ko nafatnooma kono leñol makko kam e banndiraaɓe makko e yaade makko tini gartagal makko feewi sabu o walliti e jumaaji o walliti e jamaaji o walliti e ndemaaji maaro o walliti e pelle rewɓe o walliti dewle o walliti noon ceerno Alassane Allah jarama jarama sele jarama Alifa Allah jarama ko ɗo katen laawol ngol e yewtere wonde mbiɗen so Allah jaaɓi koto ceerno Habib Sy mo Diatar paaɗen institut al iman ko toon paaɗen so Allahu lan ɗo a jaaɓi